Daada, min no woodi ko lantoɗaa lan mi nana, no woodi ko lantoɗaa lan mi jaɓata. A faamude? No woodi ko yewten, no woodi ko en yewtaa, ko alaa hakkunde men. Voilà. Eyo, no woodi ko yewten, no woodi ko en yewtaa. Ɗum ɗon non en yewtay fii ɗum. Biyenji koto maa ɗum. A yaltinay ɗi fof ko waɗaa ɗi ka juuɗe am ɗo. Anndi har ɗum fof mi lanndaaki ma. Hi? Hari mi lanndaaki ma ka. Mi faala ya yaltin fof wallinaa ɗo, mi annda fof ko honno woni. Siɗa faala jam ma Alpha. Min a ɓuraa lan wojjude gide koy. Enen ɗo koye neene gooto, baaba gooto. Mi hulataa ma. Mi accante toon. Kono noon ɓay mi ndaari mi tawi a accantaa. Mi accataa hannde kadi. Ɗaɓɓitu biyeeji koto maa ɗin fof. Yaltinaa ɗi ɗo. Mi annda ko honno mi waɗirta ɗi. C'est-à-dire? Jaaja, hakkunde ma e Allah, gila aduna on tagra wallina. Ko honto yiwɗaa taw debbo no julna? Hay so ko paykun kun 10 ans, ko kun paykun julnata. Haa hannde ko honto yiwɗaa debbo no hirsa? Ko gorko hirsata. Gorko mari droit, ɓay a anndaa mi anndine. Kono no wawɗaa ƴurde ka moodi ma, ahaa. Haa, ɗum ɗo si waɗaano haray no juhila. Na meere addu ma joƴƴini ɗo. Ɓeynna tun, fii dalanda ko fii ni e ni e ni. Jaaja, ko tan Alajji, ko min neene gooto, baaba gooto. O waalike, o maayi, o alaa ɓiɗɗo gorko, o alaa neene gooto gorko sinaa min. Biyenji makko ɗin fof ko ka juuɗe an ɗo wonta. Ɗum ɗon non sino haɗa ko maleyka tippi. Ittowo ɗum ɗon alaa, ɗum alaa. So tawi ko ɗum adduno ma ɗo, janngo bimbi siɗa faala ho dokkitoɗaa gerto ma. Si ɗum woopi, waɗa lan kala ko faalɗaa. Anndi jaaja, mi anndaa mi tawi se a anndaa honneur. A anndaa honneur jaaja. Goonga ma. Ko hannde hewti sinda mi anndaa honneur. Eyo, si debbo no julna. Debbo julnata, kono non an hannde ka wonɗaa ɗo, miɗo ɓurma. Min ko mi debbo ka gorko, kono hannde miɗo ɓurma. Parce que ndi jawdi ndi wonɗaa e ñaamude, ko jawdi yiite, jawdi alyatiima. Ndi jawdi ko jawdi dalandaani. An e ɓeyngu ma, maatuɗaa moƴƴi mariage. On ñaawoyte sabu ndi jawdi ndi wonɗon e ñaamude. Est-ce que an anndi ɗum? Mais min ko mi debbo, kono miɗo anndi ɗum, an a anndi ɗum. Awa ko yiite wonɗon e ñaamude onon ɗiɗo. Parce que ndi jawdi o jeyaa ndi hannde, o jeyaa ndi janngo. Hay Ummu Sow duwaa ka ƴettude ɗon ko fota tawa kuduur. Ko tawete hara ko baaba dalanda accani dalanda. Acci jawdi makko ndi. Si naa ɗum hay Ummu Sow ko yiite wonano e mum. Puttere o mara e ndi jawdi. Ndi jawdi fof ko dalanda jeyi. Dalanda wiya debbo julnata. Allah anndi on sariya. Awa jawdi o yandi. A yaltinandi walla yaltinaani. Si manki ɗum na fii koye nene ko tati sokoyte. Mi anndaa so no hena. Awa en sokkinire. Awa. Billahi wallahi en sokkinire. Min a arta balluɗaa lan hoore kun an kun. A arta hoore lan lan jam. Hersidi e hoore ma. Ni? Ni? Wallahi ɗa hersidi e hoore ma ka joɗɗaa ɗo. Jooɗoɗaa e tumbere salon goɗɗo wiya wonde ma ko jawdi ma. Ɗa anndi golle ma ɗe, sinaa fiimugol, sinaa fiimugol wo ko yarugol, sinaa yarugol wo ko kuppugol carte. Hannde hewtan ma. Jaaja. Enen ɗo e wuppa e petul laaɓa fof. Hakkunde Allah sa figiri lan, si a waali ɗo hare mi anndi ko mi fattu. Si a figiri lan, si a waali ɗo hannde, haari yanke fof yo sooɗo e laara ka mi yahay. Awa. Billahi wal, min ko min anndi fii ɗo koy. Anndi ɓay, min ni a anndaa honneur, a hoolaaki, ɗum ko goonga. So naa ɗum no woɗɗa, ñaamde ɗa yarda waala. Hi? Chambre ka inɗaa ɗon, mi ñoƴƴi hajja, mi jeeji ma, a woni ɗon. Ɗum ɗon fof waalanaaki ma, ko rannde golla kadi fii biyenji. Awa, ay noon ka biyenji ɗon, en naɓay haa mbaare. Ko ɗon noon ɓaarete. Awa gasi. Ɗon en naɓay haa ɓaare. Mi anndinte ngal, miɗo anndi ko a annda. E ngal a annday min hajja. Min neene kadi gerto. Miɗo anndi an ka annda. Ça va, alhamdulillah. Yettere. Awa. Min ne mi ar yiide quoi. Ɓaɗa anndi o yatuma a yaano ka amen ɗo wiɗa aɗa faala lan nena sali. Kono ko faalaami jooni. So woni haa jooni iɗa wonno ko wonnoɗaa ɗon. Ko ya jom. Parce que hannde kam mi woni ɗo. Yahugol haa ka maayo walla mi yaha haa ka jama accinande innde am ɓurani la hilan jooɗo ka nder suudu ɗo. Piiji konti goliiɗe kon e ko wonnande kon no feƴƴiti quoi. Jooni noon hay so ko yaa artun noon humanaa lan dewgal fii no mi iwira ɗo mi yaha bete mi waɗira ka maajo toon. Hay fanay lan. Ɓurani lan. Ah, ok. Mi nani ko yewtuɗaa kon. Donc, si mi faamu, ka mon ton ni, ɓurtanaa mo hay fus. Ɓurtanaa. Ko ɗum mi nani no inne wo hay école on acciti. Mi acciti ɗum. Ok, alaa problème. Jooni, min, he ndaare dal honno woni to jooni, inchallah. To jooni après mi yahay ka mon ton. Après mi yahay, mi hiida e maɓɓe. Yahay ma en. Après mi yewta ko hannda ko honno ɓen ƴettinta fii mum na, inchallah. Min hani lan menteni ka wonnoo ɗo. Min won mi fiyetaake. Awa, alaa. Ka ari ɗon han tawni, si tawi woni an a fiɗaa, min won mi fiyetaake. Si tawi am huma ɓen accepti, min ina yiɗi ma ka min ɗo ma ɗon hani. Jikke ko woni kon hakkunde an e baaben ma. Mais non, bappa ma, mi ndaarna en no ko no woni. Alaa. Inchallah. Jooni ara e lan jenti ma. Alaa problème, tu aray mi nodde. Ella ala. Jooni, tan mi ɗoyta ma. He, he, ko onon mi habbinooɗo, jooɗe. Jooɗe foto e ma daroɗen foten, ko ɓurani o wo. Nebe. He kono jankade gerto. Ko onon tun mi habbinoo ka salon ɗo. On faami? Mi waawataa noon enen rewɓe tun wonen e nder suudu, hara ko min tun yanngoto. Hinen ɗo e rewɓe tato. Duus lootaaka, suudu lootaaka, miranji lawƴaaka, maakiti yahaaka, alaa fus ko gollaa hannde giba weeti. Miɗo waali hen jooni hino 9 heures quelque. Immee yahon looton duus on, lawƴon, lootanon yo suudu non, han mi iwa ka maakiti. Ma yahon ka maakiti, aron defon mi loota ko lutti kon mi jooɗo. Ko ɓurani wo waɗon non, fii Alla juuta. Hakkunde Alla mawɗo e Hajja no kirɗaɓe. Ene Hajja ko a fawni. Wo mi jaaja moodi makko yo mi yaw marché, mi yaha mi fitta, mi yaha mi loota, mi yaha mi waɗa ɗum. Hey kono. Min ko mi rawna ñiiƴe. Hey ko. Min noon mi rawna ñiiƴe jankadi kerto. Na so wonay ɗo ko ma debbo, debbo ko ɗo ala. Hiɗa kirɗan mi sa. Awa jokke lan jam. Hakkunde Allah ga jallay lan. E Hajja. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kono on anndi de sino suuri ma si suura. Ko mi inni on debbo ko ɗo ala. Min a sikka ko min woni, ko min woni alpha. Min naa mi alpha koy. Min mi hulataama ko alpha dundinanta. Naa min de. Ko alpha waɗanta. Mi fittata, mi lootata, mi yahata marché, mi waɗata futtere man. Si a defi mi ñaama, ko ɗum joɗɗini. A nani? Awo hii. Ko an jomba ari ka suudu ɗo, ka galle amen ɗo. Min naa min jomba naati ɗo, ko an jomba naati ɗo koy. Min ko min jeyi ɗo. Min jeyi ɗo, jeyɗo ma on kadi. Sa anndaa ɗum. Ebba ɗum no hersi. A nani? Wono mo anndaa goro juɗayɗe si ƴakka, jankadi gerto. Anndi on ɓe yaay fay ɓe, ɓe ɗo watti ɓeyngu miññiraaɓe mon ɓe ma ɓeyngu kotiraaɓe mon ɓe. Wo si tawi ko kamɓe woni, min kadi ko mi heɓaaɗo, on sikkude min no hoore mo welirta non ko jooɗi ɗon, no ko ɗon hoore welirta. So on anndi ko min tun gollata waɗa ɗo piiji ɗin 9 e 10. Laawol ngol focci han kadi e galmo. Parce que mi wonaa mi iwɗo, wonaa mi iwoowo, wonaa mi dogoowo moodi am. On faami? Si debbo noon sikki kañum ko galle baaba mum mantorta ma ko galle banndiraaɓe mum. Moodi o, hey kono jankade gerto. Haala fof yiɗaake ne. Min koy ɗo ko min jomba addaaɗo, naa goɗɗo ko. Jooni noon yo ɓanngu. No ɓanngi. Onon ñaŋo doomay mum. Ko min ni o immo yo looto wurgol ngo ma looto goɗɗum e mum. Ko ɗum min mum. Anndi ko alaa ni haala ko an jomba. Imme. Kono naa min toon ñaamo. Ndaara Hajja Ayda, yurmammi. Hakkundan e Allah, si a accaali moodi ma aray tawa miɗo yaaɓu ma haa doodi ma ndin no yaltira ka kine. Mi anndaa si no henam. Kala a sika min, a sika mi waawataama beppinde. Hi? A sika mi waawataama buuñde ka. Yo, essaye yo, kono so nañ. Ya debbo nanngo. Ɗum ko ɓe nga kadi hinala. Sika debbo nanngo. Min ni o essaye yo. Ɗo mi ɗo. Imme. Sa acci ka la sida. Billahi accu. Accu. Sikka ko min woni alpha. O ngila. Hannde ko waɗɗon lan ko fof, hannde si moodi an ari mi wowlanay mo. A faala wowla. Yalla. Aɗa anndi ko wonde mi noddirma? Mi anndaa han wala, parce que min miɗo ŋalta e o moto ma koro ko on noddirɗaa lan. Gasi. Ko moto koro mi jogii. Ko anndingol ma ko wonɗaa waɗde kon. Ko yaa wattan yiɗa. Wattan yiɗa ko wonɗaa e waɗude ko. Ko a waajotoo la. Mi nanni kadi ko mi boobo ma, kaa ko mi intérêt masina. Ko non mi waɗi ko mi wattanay la. Hi? Min haali ko noddirɗaa lan ko, jarnaa sifa ɗin. Hiɗa sikkude koto ma, ko jokkuɗaa mo han o maayi ko, ko ettiɗaa kon ettiɗaa han o maayi. Sikkuɗaa ɗum fof min anndaa. Jallo, hiɗa sikkude mi anndaa ɗum fof honno woniri? Sa yii mi noddi ma, min ma yaa wattan yiila ko wonɗaa waɗde ko. Mi faalaaka yo yawte goɗɗi goo. Mi faalaaka mi woni anndinde goɗɗi goo no toon. Est-ce que a faamude? Wattan yiila e ko wonɗaa e muɗum ko. Kombo. Min ni, kala ko waɗi anndoto. Kala ko waɗi e aduna on fewndo ka fewndi ɗo anndoto. Ko ñande woluɓe wattan yiila nani. Kombo. Kono a tefu ɗum ɗo fof. Ko a wattan yiila ko wonɗaa e waɗde ko. Ko wonɗaa traité kon ɓe wattan yiila en ɗo. Kono faala en ɓe. Hiɗa anndi ko faala woni o. A wattan yiila ko wala maa ko. Hajja. Ko waɗi? Ene. Ko hombo e hombo haalanɗaa ko ene wari koto? Ko hombo e hombo haalanɗaa? Parce que secret fof anndi. Anndike, anndike, anndike. La ilaha illallah. Ko hombo haalanɗaa? Chéri, min hay gooto alaa mo mi haalani de, hiɗa wanno an hiɗa wayi koto ma. Kono Suul anndiri. Suul anndi ko ene wayi kota. Suul o yen wattani la, si naa ɗum o mo anndi no kota maayri. Ɗa anndi noon tigi, ɗa anndi ko an tigi yo no waɗi lekki kin fii yo kota maayo, an tigi ɗa anndi ɗon. Fii Allah tooñade no mi yiɗaa mi yarlaaki. Ɓay min hannde ko mi feewi to mi warata ko to. Kotiraaɓe am ɓen hannde ko jaaman e kaŋŋe. E ɗuma fof e am. Tooñade mi yiɗaa. Hannde, hari no mi lan, hari miɗo faalano ya min minani fii ka haala. A faami? Halan faalano ya min minan e fii ka haala. Ɗa anndi ɗa wondi kono mi hoolaaki ma. Mo wari koto mum, ko on mo accata. Mo wari koto mum wara ɓeyngu mum. Hannde mi hoolaaki ma, hay waalde jemma mi ɗaanotaako, mi ɗaanori ko ñalawma. Min hannde ko mi feewi to mi warata neene gootooɓe am ɓe. Fii Allah ko wonduɗaa ko hara ukka lan fii Allah. Mi haalnama haala. Hajja yo Hajja. Hajja ko anni? Wonaa ni mi wayde woni. Hajja a dari ɗo inni na yo mi waru. Min? Ko kotan jogi asike am o. An tigi yaha karamoko waɗa fii yo ya maayo. Ko hombo yehi karamoko, ko hombo inno karamoko ɓe waɗa fii yo kota waɗa accident maaya. ka moodi am. Fii affaire tooñe ɗen ka peeji ɗin fof mi muññoto. Sa inni mi wujji, mi accepte. Kono ka affaire wari wari ɗon, wonaa e intérêt, wonaa a boobo. Ta ukkan ko wonduɗaa kon fii Allah nan. Ko ta ukkan ko wonduɗaa kon, sinaa ɗum ta fii Allah. Hey. Awa, mi haalante fii gooto, ko jiiɓi yare. Ko an woni sombo mayde kotan. Min? Ko an inni mi waru kotan. Min? Mi wona ko min? Haa hannde mi wari kotiraaɓe am ɓe. Haa hannde a yimi lan itta hoore. Min hay si mi fewtara ko beere mi yeɗe ma mi lellitira naka laka. Nene gooto ɓe men, wo wela la wara wala. Ko an jaasi. Alfa. Ronki, ñande o ñande amen a saylan ni. Ñande o ñande. Jemma. Ko honno mi huwiti? Ko honno mi huwiti? Debbo seytaaneejo. O puusa lan haa mi wara kota mo inna kanko ko de. Ah, ko nene gooto an woni meere. Ko nene gooto an woni meere hannde. Ay, hannde o maalike, o maayi, ay, ŋetti jawdi makko ni. Da fus fus annaade waɗa ko faalɗa. Inna nene gooto an ko meere. Ko meere. Nene gooto e maɓe hay so ko jaama e kan hay ɓe nafaama. Ko ɓay kotan maayi yettuɗa haa. Ko ɓay kotan maayi wattuɗa yarde si. Ko ɓay kotan maayi wattuɗa moorade message. A hulata a hersata. A hulata a hersata. Ko an tigi ni mi waru kota. Min? Jooni may, jooni as ko mi woni mi a oy ko toma. Jooni a ittito. Min ko min woni kam mi annema. Ka ko min jogiti décision ma o. Mi ronki Alpha. An e famille mon on fof ko wonno la wadde kon. Wonno la wadde ko ɗum ɗo yaaya e naɓa haa ngam ɓaaroy. Awa, mi haalante. A wullaali tan. A haaliri ni. Si maayal, a kadi koto ma, maaye ma o maaya. Ko min noon haala. Yaw waran, wa windike ka waroowo, yaw waran. Min joma. Mo wari koto mo watte ɓeyngu mum. Habbo, habbo, mo fule koto ma. Hiɗa woni, hiɗa wonɗo, hiɗa woni woni yimɓe ɓen fop. Yimɓe ɓen fop hannde ɗa woni moni e mum, ittoowo hoore. Haya, hersa lannditagol lan. Mi ronkaniima kof. On mbi taw. On mbi um um. Ene, naa ko fiikiti faaka rappa ŋappate o. Ini jaranda. Ko hombo ƴimminɗa ya? Ko hombo ƴimminɗa yo menace daranda? Ko hombo ƴimminɗa yo menace? O faayaali min. Goɗɗo yima dalanda ɗa waywa ndowru. Ɗa ñiiki ñiikinno goɗɗo innay hino ɓuri ma ala. Hara ka ten musu nder no woni jaw, jaw, jaw ko ɓaawo ma on hutti. Ko hombo imminɗa yan? Ko wonno suudu inniri. Ne kono suudu walla menace ɗum. Ɓe nde suudu o haalani lan haalaaji. Suudu hombo? Suudu hombo? Min mi wayri suudu hombo? Ko billahi wallahi tallahi. Si a yahaali inuɗa suul yo sela. Enen ɗo e seede ka kaani. Galugo e ɓayno kirni ni to. Mi wona ɗum ɓanta wese. A faami? Papa, min mi wayri suudu. Mi wayri suudu hari nenan, hari nenan, hari baabi an no maayi. Awa, suul, yow, innaamu. Min mi annda fos ɗi fii fedde ɗe. Min mo yo sera tout à fait tranquille. Ko billahi wallahi tallahi. Ko billahi wallahi tallahi. Si suul sela Allah. Minen ɗiɗo men, min seede ko kaani. O annda lan non, o wi'e lan tun woni. Si suul no annduno lan, o tinatano ko lan. Kono menace. Allah. Kono suul nangata haala ngol lan. Piiji wo piiji. Mi annda ɗum suul. Kono mo haala. Haalne lan piiji boy. Ko mi annda non fii mum. A faamude, innu suul yo sela. Fii Allah, a faami, innu mo yo sela. Min ɗo no woni yiide suul. Mi alaa yiide suul, mi alaa o yiide, o yiide suul dara. Mi annda fii suul, min miɗo anndi fii suul haray min mi doni. Min mi annda e kaw moƴƴo. Awa, Dalanda, mi yettoma piyon gootum. Sa faala heɓude ɓuttu ɗo. Ɓuttuɗa école ma, jannga normal. Ayne suul sela. Si suul selila, bismillah, suul selala hakkunde e Allah. Piiji ɗi fof ko won so wansani ɗum. Mi haalnima noon de. Jaaja. Miɗo faalnoma haalande goɗɗum. Jaaja, hannde kam mi won ɗo, mi perdi. Jaaja, mi perdi, mi perdi. Sikkuno ko mi goɗɗum, jaa ko mi fus. Jaaja, hannde mi waalike, mi miijike, mi immike, mi miijitike, mi darike, mi miijitike. Mi tawi si mi yahaali mi laɓɓi, haray ko mi zéro. Jaaja, si ngoo junngo ma nano heɓi, yo ngoo ñaamo heɓu. Hannde hay so ko neene ma Jaara heɓi goɗɗum, heɓan hoore ma ko ɗum jeyɗaa. Mi miijitike, mi ndaari, mi tawi ndi jawdi kotan, na jawdi am. Mi ndaari, mi tawi ko woni halorgol ɗo, mi faamikinoo ko min jeyi. Na min jeyi, Jaaja. Jaaja, mi faala yaade safaare. Jaaja, mi faala yaade laɓɓere. Haray Jaaja, ko mi faala fii Allah, sago Allah, sago ma. Min ɗo daña. Min ɗo ɗo. Kono miɗo waabirira. Alaa ka hooto. Hannde, hannde, hajje, si ɗo welaa ɗo hoote ka maɓɓe. Kono noon alaa ka hooto. Ko mi toroto ma, mi deega ma, Jaaja. Tan ko dalanda. Dalanda ko Allah yetti ma, Jaaja. Jaaja, an kaɗɗa ɗo hannde, alaa ɓikkun, alaa ɓingi. Ko minen suttuɗaa. Jaaja, mi bonni piiji buy. Mi bonni piiji buy. Fii Allah mi woodi annabiijo. Hara seedinaali, Jaaja. Mi faala yaade hay so ko Afrique Centrale on ga. Telen Togoore ni. Mi woni ato. Haa no Allah muuyiri wo, Jaaja. Mi nanii ko wiɗaa ko. Ko a waɗaano law kon na jooni waɗata. Ko honto marɗaa ka yaha fewndo ɗo? Honto marɗaa ka yaha fewndo ɗo? Accaa ɗee galle ɗe koto ma accir ma ɗo. Accaa place-ji ɗi koto ma accir ma ɗin ɗo. Accaa kadi rewɓe ɗiɗo e ɓiɗɗo. Ɓay hannde, hannde, Dalanda ko an anndi baaba. Ɓay baaba makko waalike maayi. Hannde Dalanda, Hajja, Ummu Sow, ɓen fow hannde ɗee galle ɗo, jawdi ko koto ma acci fow hannde ko e juuɗe ma woni. Ko honto marɗaa ka yaha, accaa ɗum ɗo? E hinna min debbo wata gérer. An gorko on ko wawɗaa ko min mi wawataa ɗum. Noddu Souleymane. Yewtida e makko, faamondiro. Wonon huunde wootere. Gollon. Parce que mi yewtidi e paykun kun. Paykun ko yiɗi kun golle. Jaaja. Souleymane, an e makko ɗon yiida? Min e makko wonde o nodda lan téléphone. Wonde o aray ka galle ga. O lanndoo fii ɓeynguure nde. Ay, ɗa anndi ko koto ma e makko yanngude. Ɓeynguure nde mo jogitoyi wasi ko ɓeynguure makko. O aray ga soodo, o soodo, o aray ga. Haray ko ɗum woni ko mi yeeso ma ko yaa won ɗo. An e makko jogondiron gonno. A nani? Jaaja. An e Souleymane ko honɗum wonɗon yewtude? Min e Souleymane min yewta piiji buy. Meɗen yewta piiji bus, min e makko. Ah. On waɗi? Ko honɗum waɗi? Eyyo. Amin, amin. Ko honɗum waɗi? Alpha.